jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande ko ñalawma dimanche capanɗe tati e goho lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati kabaruji mon e ɗemgal pulaar titruji men ɓurɗo mawnude guiɗirɗen ko toon to états-unis walla aduna foof ene wayno ko hande oɗo jamma kadi ko jamma perteteɗo e aduna ɗum noon ko wonen feɗɓe déjà wonen kadi goni koye fedde ɗum sibabude hitande he seeɗa aronde hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji men toon to états-unis ono laamu kanko président Joe Biden o wi o yiiɗa yañide haare wonde oɗo toon to Palestine hakkude Israël e Hamas naɓe ɗum noon ko caggal nde kamɓe koyemen ɓe pelɗodiri e basuji Houthi en ɗum noon ko jaaɓi Yemen habaruji men ha andi toon to états-unis toon to état biyeteɗo Maine hono oɗo secrétaire d' état kanko jamirnoɗo hono kanko Donald Trump ene wayno ko o ittama e woteji walla liste candidat ji toon to Maine o heeɓi kanko ko wiyete no menace uji ɗum noon ko galle makko ene wayno ko yimɓe wiɓe wonde ko won caɗele gonɗe toon ha polisaire ɗum ɗo fof ko funti habaruji men international toon to Uganda e tugnade kadi habaruji gumiriɗi toon to Kenya hono Uganda e goto dogannoɗo biyeteɗo Benjamin Kiplagat tawama mo yuwa laɓe o maayi oto makko ɗum noon ko toon to leydi Kenya tawa o maayi habaruji men international toon to président toon to Guinée toon to république démocratique du Congo résultat ji woteji banno toon jalti ene wayno ko kanko Tshisekedi ene wayno wiya ko kanko kañi ɗum noon ko résultat ji temporaire toon to Sénégal hannde ene wayno ko kamɓe kadi parti lunduji walla coalition lundi en mbawi kadi rendude ɗum noon ko dendugol mbiyata virtuel pour wiide ɓe officiellement ɓe toɗɗima Ousmane Sonko yo won candidat ko lundi toon to Burkina Faso janodiral waɗi toon hakkude kamɓe wiyeteɓe jihadiste e kamɓe kadi armé Burkina Faso yimɓe heeɓo wiya maayi hen ɗum noon ko banggue rewo leydi ndi e banggue kadi rewo hirnage leydi ndi ɗum noon ko tumnade kadi agence France Presse ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal mbiɗen nima e garta desuji muɗum joni siftindon tan hannde ko ñalawma cakkitto hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati ɗum noon ko 31 décembre 2023 ma en garta desuji joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon mbiɗen ni hannde kadi ko ñalawma cakkitto ndeɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati e aduna he won déjà fuɗɗiɓe wadde célébré oɗo ñalawma par ce que mo actu men ɓenni Honolulu eɓe jara joni ko 5 heures kikiɗe ɗum noon ko ñande dimanche ene wayno minen jara joni ko 22h30 donc kamɓe joni goni ko 5h30 toon to Honolulu ɗum noon ko ñande dimanche kono noon so tawi a yeehi joni to banggue Islamabad ɓe goni joni ko 8h30 du matin ɗum noon sa yeehi tan kadi to banggue Séoul ɗum noon ko Corée ɓen jarata joni ko 12h40 ɗum noon ene wayno ko fawade tan nokkuji ɗi gonɗa woni hen déjà puɗɗima nadde hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ɗum noon enen wonɓe États-Unis wayno ɗo e Ohio jaratan ko 22h30 ɗum noon minuit yonani taw gonɗen taw hande ko ñalawma cakkitto hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati ɗum noon ko hawnaki kadi wonɓe toon to Californie jarata oɗo saha joni ko hedde 19h heure mumen ɗum noon ma en gartu kadi ko fate oɗo ñalawma holno fetira e aduna he habaruji men toon to États-Unis tugnade habaruji gumiri toon to Maison Blanche joguiɗo konngol toon to Maison Blanche surtout yenne joguiɗo conseiller ko wiyete affaire uji militaire uji biyeteɗo Jean Kirby wi wonde ko kamɓe batuji mabɓe Eisenhower ene wayno ko wawino neldude hélicoptère uji ɗum noon ko caggal nde bateau goto baɗowo nawo conteneur uji biyeteɗo Maersk kañum hoore nde waɗi ko wiyete SOS wi wonde yimɓe jane muɗum ɗum noon ene wayno ko hélicoptère uji jeehi nde tawi wonde ko laaɗe nayyi ene wayno ko waɗi ko yimɓe hutu en noon ko yimɓe jeeyaɓe toon to Yemen taw kadi koye siport ɗum ko Iran donc ɓe pellodiri e ɓeɗon nde ɓeɗon ne pellodiri mumen kamɓe hélicoptère uji ɓe mbawi yiwde wonen bateau ji tati e nder yimɓe mum wonnoɓe hen bateau goto walla hen laaɗo goto kañum hoɗum wawi yaade donc ɗum waɗi oɗo saha joni hono kamɓe yimɓe mbi wonde ko ɓe jiiɗa haare wonde toon to Palestine nde yaaja kadi e région he ɓe ko fati hutu en ko yo nattu yande bateau ji commercial uji gonɗi toon e maayo mbiyata maayo mer rouge men hande to États-Unis tugnade kadi ko CNN haɓiri hono kanko secrétaire d' état moƴƴi e état Maine
wayno o ñande aljumande alino wi wonde ko hono kanko Donald Trump en wayno witti ɗum e liste wonoɓe candidat ji toon to e woteji hitan ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ɗum noon e wayno ko caggal muɗum kanko o fuɗɗima hebde menace uji bon wiidi wonde ko surtout ko mata ko hawna ko supporter Trump mbiyene ma o ware kanko noon ko démocrate e kadi ko kanko woni secrétaire d'état toon ɗum noon e tugnade kadi habaruji gommi toon nan wi wonde ko wiide ko galle makko waɗama ko mbiyata swatting noon ko firti ko neɗɗo nodda police wiya wonde woni ko galle makko kanko et puis won baraɗo toon walla won probléme wontona police ara ɗum ɗo fof ko kurɗindemo toon walla hadde jomum deeje ko wawi wonde fof ene wayno ko tugui nde waɗi ɗum nde ha oɗo saaha joni kanko kadi e yimɓe jeeyaɓe toon to cour supérieur gonɗo toon to Colorado ene wayno FBI woni koye rendeɓe woni kadi koye enquête surtout ene menace uji baɗaɗi e ko fate mabɓe kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Uganda e tugnade kadi e habaruji gumri toon hono kanko dogannoɗo gandiraɗo kadi hawi laabi kewɗi e kadi jaraɗo duuɓi 34 biyeteɗo Benjamin Kiplagat tawama mo wara e oto makko walla won e oto makko mo maayi ɗum noon caggal nde enquête aji puɗɗi nde wiya wonde ko tawama ko labɓe omo yiwa ɗum e becce e kadi ko ɗum ɗon hawnayi ko ɗum ɗon warimo ɗum noon e wani caggal mum hono fedde toppitino ko fate en coftal ɓalli surtout dogoɓe kañumen koye men mbaɗi communiqué mbi wonde kene cuuni e sankare makko nde e kadi andaka taw sankare nde holko woni sababu kono en caggal mum wayno police mo Kenya haali wi wonde ko wonde fuɗɗima wadde enquête holko woni kanko hoore makko mo wara walla mo mayde makko ɗum noon tawa komo maayi omone e nder oto makko toon to wuuro wiyete hen go Eldoret ɗum noon koye guure gonɗe toon to Kenya ko wawi wonde fof ene wayno ko andaka taw holko woni mayde holko woni sababu mayde makko eyyi kono noon e wayno ko kanko ko gandiraɗo e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi kanko hoore makko o haawi o yeehino haati ko wiyete no demi final ɗum noon ko yimɓe dogannoɓe kono métre ji ujunnaji 3 métre ɗum noon ko toon to wonno toon ko to Londres habaruji men international toon to république démocratique du Congo ene wayno ko résultat ji provisoire jalti toon to woteji bannoɗi toon ɗum noon ko toɗɗade gardotoɗo leydi toon république démocratique du Congo e tugnade woteji jaltuɗi enen ɓe mbita hay sonde ko résultat ji provisoire tugnade kadi ko radio France international haali ɓe mbi ko 73,34% yimɓe wodɓe ene wayno ko kañumen jihani ko yo won ono biyeteɗo Félix Tshisekedi yo artiri kadi wonta président ɗum noon ene wayno ko ɗum ɗo wona mandat makko ɗiɗaɓo so tawi woteji ɗi gonɗina wondi ko kanko ardi tugnade ha nde article ɓe mbi ko e nder 49 million e temedde jeeɗiɗi ujunere neɗɗo windinoɓe pour no goto ene wayno ko sappo e jeetati million tan mbawi wodde ɗum noon ene wayno ko woto pourcentage mum ko 43,23% participation ɗum noon ko tugnade kadi e seni mabɓe ni noon ko commission électoral mabɓe national indépendante haali habaruji ko wawi wonde foof tugnade radio France international ko haali ene wayno ko kamɓe leydi république démocratique du Congo ɓe mbiya hande ɗiɗo woteji ko ɗiɗo résultat ji ko résultat ji temporaire tan taw toon to Sénégal e tugnade kadi ko radio France international haali e kadi Seneweb publie ɗum hono kamɓe yimɓe lundiɓe wiya jeeyaɓe ko wiyete coalition noon ko yimɓe ko parti ji kewɗi ndendi ɗum ɗo hen ene wayno kene wiya kene won 29 parti ndendino toon ene wayno ɓe ndendi e secret ɓe mbi wonde koɓe toɗɗima oɗo saaha joni hono kanko Ousmane Sonko yo won candidat ardo kadi pour ɗaɓɓude ardade leydi Sénégal ɗum noon kadi tugnade halluji gommiri toon dentugol mabɓe walla décision mabɓe o ene wayno ko décision secrète ɗum noon kamɓe 29 parti politique renndinoɓe toon ɓe won hen mabɓe ko candidat ji présidentiel gonno ko wayno biyeteɗo Moustapha Samba Guirassy kañum hoore wonno ko parti 7 kañum hoorumi ene wayno hayti wonde candidat wi wonde ko ɓe ɓuuri sikkude wonde ko so tawi ɓe ndendi ɓe cuɓima Ousmane Sonko hawnaki ma kañum hoore mum wawa arda leydi ndi par ce que Ousmane Sonko kañum tan woni candidat e tugnade konngol mabɓe no kaaliri o kollude kadi tinnare muɗum hay so ndu caɗele ɗe heeɓi ɗe foof taw kadi so ardima leydi ndi ɗum wawi yaade ɗum yeeso donc oɗo saaha joni andaka taw holko kanko woni dossier makko holko conseil constitutionnel jogori wadde hen par ce que ene wayno ko conseil constitutionnel ko kañum décide est ce que kanko hoore makko
candidature makko ene rewi lawol on wawi wonde candidat siftinde on tan ko kanko Ousmane Sonko ha hande o mona kaso. Habaruji men ha andi toon to Burkina Faso e tugnadi kadi e radio France international ko haali ɓe mbi wonde ko pelɓodiral waɗi toon to banggue rewo leydi ndi pelɓodiral ngal noon waɗi ko fuɗɗi ko ñande 29 décembre ha e balɗe dewɗe hen ɗe wayno koɓe mbi ko yimɓe hewɓe maayi toon yimɓe hewɓe maayi ɓe no foti kono noon wayno ko waɗi pelɓodiral ngal waɗi ko hakkude kamɓe armée Burkina Faso e yimɓe kadi mi biyeteɓe jihadiste wonɓe toon to banggue rewo leydi ndi e banggue kadi rewo hirnague leydi ndi ɗum noon ene wayno ko ala confirmation gummiɗo toon to gouvernement Burkina Faso pour ko fati ɗo habaruji donc ene wayno ko radio France international haali ɗum. Men international cakkitotoɗen ko toon to Russie hakkude muɗum e Ukraine e tugnadi kadi ko Deutsche Welle haali hono kamɓe Russie naɓe mbawi kadi kamɓe koye mabɓe mirlude missilaji kewɗi toon to wuuro wiyeten to région biyeteɗo Kharkiv ɗum noon kamɓe noɓe mbiri ni ko yoɓtade sibabude kamɓe Ukraine naɓe mbawino bombude wuuro wiyeten Belgorod ɗum noon ko wuuro wongo ne wayno woɗɗani frontiére hakkude Russie e Ukraine donc tugnadi kadi hande kamɓe Deutsche Welle ene wayno ko Ukraine naɓe bomboji mberɗi noon toon ɗi waɗi ken wona 29 neɗɗo toon e ngoɗon wuuro wiyeten Belgorod. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sar ɗiɗo habaruji min jogotno on e ɗemgal Pulaar siftinde on tan ko onon heɗotoɓe min ɓe kadi ene wayno ko hitande arronde min mbi onon foof hitande wonanen hitande jaam e kadi enen foof kadi ma en gartuɗo ene so tawi Allah jaaɓi pour ñagade onon foof kadi duwanade on ko hitande 2024 yo wardu en jaam rokku en cellal rokku en humto hajuji meɗen foof e kadi min mbi on bonani ɗum noon onon heɗotoɓe journal radio Diol Sar ɗo mbawɗo wonde foof on jarama kadi on succe moɗon mawɗo ko heɗade min e hen saji kadi hakkude men feedback moɗon ko miijuɗon hen ko jiɗɗon ɓeyde hen ko jiɗɗon wayla hen ɗum noon yen min mbaɗi on min mbi on hitande moƴƴere bonani bonne e heureuse ani hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ɗum noon ko ɗum wonno habaruji men hannde e ɗemgal Pulaar siftinde on tan ko hannde ko ɗo jarten ɗo henno ko ñalawma cakkitto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati yen mbaalo jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama merci.